Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. On jii ngoɗo photo no waɗira e nder golle he ni, nde wonno Dental Dine TV gila uddite ha joni en keɓani tawa kaɓorɗe bawɗe wallodirde e meɗen ha mbawen dañde ko ene filma so wona portable tan gotal filmowal. On jii ɗum ɗo joni sa yi ƴeewa cikkata mataw koye télé min goni, nde wonno jamanu ene yaha tan ene ɓeydo weeɓande julɓeɓe. Jamanu ene yaha tan ene ɓeydono weeɓande julɓeɓe. Ɗo joni on jii mbeɗa jooɗi e dow chaise, cikkata mataw ko ɗon jooɗimi ala ko noon alhaali o golliri ɗum ha golliri noon. Mo anda o sikkata mataw ko télé jooɗimi mbeɗa haalda e moɗon e télé. Saha fof mon jii mi waɗa neɗɗo invité o jooɗo banggue mi jooɗo banggue, cikkon koye télé jooɗimi taw ala ko noon min mbaɗiri ɗum. Nde wonno en gaato kaɓorɗe bawɗe gollude wadde jaaden e peeje meɗen ha mbawen naftude rendogo e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. Joni nde ɗo jonde wotere nde jiiɗa mbeɗa jooɗi ɗo e dow jooɗorde, micro ene sara ɗon ko musidɗo meɗen giɗo men saabi Allah biyeteɗo Abdoul Aziz Khouma, gondiɗo men ɗo e gollal ngal. Kanko gollanta en ɗeɗo golle, kanko gollanta en ɗeɗo golle, tawde en dañani kaɓorɗe bawoje gollade ko jiɗɗe wadde ko ha mbaɗen ɗum taw ko e aya o ene yalta oɗon jiiya min emin jiiya on, kadi yimɓe kadi ndeɗa feere amin gollodira e moɗon ndeɗa feere ha noon keɓoyɗen ko jiɗɗen dañde ko. Numéro o nan ɗon, kala jiɗɗo wallodirde e meɗen e ngal ɗon gollal so waɗi hen numéro o nan ɗon 00 221 77 906 14 81 wallodire men e golle ƴeewoje ɗe. Nde wonno ɗiɗo golle wona golle yaaya, ko golle rendo. Ɗum noon ko rendo ngo rendata wallodira e amen hamin mbawa gollude ko ɓiiye gollude ko. Somin jiiɗi gollade golle min keeɓani komin gollori gollal ngal, min mbawata gollade, saabu ko e weeye rewata yetto on. Ngon weeyo noon namdi ko jawdi, namdi ko kaɓorɗe, ɗen kaɓorɗe noon sen keeɓani ɗe ene tardina golle men jahoje ɗe. Ɗum noon goto kala e men waɗama erago faade e muɗum, suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, waɗa hen. Suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, waɗa hen e numéro he fodde ko wawi ko. Rendine ha Allah rokku en wawde dañde kadi cooda kaɓorɗe ɗeɗen kaɓtoro ɗeɗo men golle jahoje. Ko golle ɗe kala ganduɗo golle men enen gandi ko golle. Setteer subaka gumotoɗen naaten e ngoɗo weeyo, eɗen pewna eɗen nelda, kala ko foti fewnede fewne, yetto on toon e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo, e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo, ha wayno elle kaɓorɗe ɗe ko kewɗe tawno mo anda taw anda ko peeje tan min jarata. Peeje e nder peeje min jarata. Ɓe mbi ko feere fendi fedande kono ɓiradam haɗani. Ko feere fendi ɓiradam kono haɗano. Enen kadi koye peeje tan jeheten, neɗɗo koye feere tan yarata. Haqqille ma mo dokkeɗa o, on tan woni an. Haqqille ma o woni an. Kala ɗo haqqille tolni tan ɗon tolniɗa. So yaaji jiiya mbaɗa ko yaaji, so faaɗi mbaɗa ko faaɗi. Haqqille jaaƴi noon jiɗɗo dañde yalla kono haqqille dañi haqqillaji jaaƴi. O rokke en muñal. Ɗeɗo golle namdi ko muñal mangal ɗe namdi, saabu a jooɗoto jonde fodde kaɗa gollo ɗum ha gayna.
gollal ngal golta ngal namdi ko muñal teskede a jooɗoto golla ngal ha timma nde mbawa ɗum kadi fewnidde gasa nelda wala saha keɓa bandaji ɗin bandaji garda koye kunte kunte ɗe ndendine ha wonta lefol gotol yettoma wala saha jon kolli ngara e moɗon ɗin kolli no gardani ni taw wona non wano de fewnite ha wona lefol gotol cikka ko nongol wano taw wona non wano bandaji kewɗi ne ngara ɗo ene pewne so fewnama gasi arta e ma cikka ko noon wano kono mo anda e jaɓana gantu hañina andi sono kalam ɗiɗo golle komin keɓata hen tampere ko jiya audio juuɗo tedduɗo holno wattete ha hoyta yetto on yettoma ene hoyti nanna e portable ma tan ñifa connexion ma gona e heɗade cikka ko noon wano sa haalanama ɗo waɗa ha keɓɗa ɗum ɗo wonno ko vidéo tedduɗo watte audio arta e ma jeeɓa keɗoɗa kennoya ni sa wiya wallude hunde hande sabuta a wallama anne ar yoɓ ñamade a wallama anne ar yoɓ ñamade kalɗo mbawɗa wonde hen wonɓe Facebook ɓe wonɓe YouTube ɓe wonɓe banggueji goɗɗi ɗi goto kala waɗama erago faade e muɗum kala nanɗo konngol ngol andu ko amin kaldi konngol ngol nanagol jaɓagol mbaɗagol min jiiya numéro o nan ɗon huccite e maɗa 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li tan jiiya WhatsApp o sa waɗi hen ko mbawɗa ko gara kalanamin wonde mi waɗi hen naggam yidde wallude gollal ngal koko mbaɗɗa hen noon faando gonɗa koye waɗirde saabi Allah wona yiɗe tinede wona yidde yiyede Allah jiiyowo yiima tinowo tinima ko jodduma ko ɗi ɓuuri holnade gacciramo jobdino yomma an gara tan aɗa walla aɗa jinga a walli a jingui o yi ballal ma o yi jinguere ma ko Allah jiɗɗa dañde hen waɗir hen Allah mbasa fadde hen mantede e yiyede hen sa waɗi e gayni noon ene yooɗa kam gara kollira ko an waɗi mbaɗa vocal dabɓe mbiya ko min kaari mi waɗi hen naggam kadi ande a waɗi hen naggam wona yidde tinede wona yidde yiyede ala ko arde jingude e wallude adduma arde jingude e wallude adduma wonde numéro nan ɗo sa waɗi Orange Money ma yetto sa waɗi Wave ma yetto Western Union mona garama ma yetto wat tan on numéro mbiya ɗo no mbaɗa hen ko mbawɗa ko gara jinguira ɗum gollal jahowal ngal gara jinguira ɗum gollal jahowal ngal ko golle men ɗe ndenduɗen wona goto jeeyi ko rendo rendi ɗum ko rendo rendi ɗum ko watte hen ko fof ɗo gandi oɗo majjani ɗum wona kay yewoɓe ɗum ɓe dente kewɗe naftoro hen ɗum noon wadde enen kadi ndenden kadi nafen ha mbawen ɓeydude nafoore nde saabu hande eɗen gandi kala hunde jiiɗa ko jawdi namdoto so courant jawdi namdoto so wifi jawdi namdoto so connexion jawdi namdoto kala ko jiiɗa hande ma jawdi ara nde wawa yaade so tawi nde ala ga noon ɗi arani ga kadi mbawata yaade hoto noon ko garon ballum min e ɗum oɗon beddo min hunde saha foof min mbawa ɓennirde golle oɗon mbiyata jokke golle eyyi min nani kay oɗon kaka min nana jokke golle min beltima eyyi wadde on beltima wadde kadi beltine min balle min jokkude golle ɗe oɗon mbiyata min beltima jokke golle yo Allah sellin doole min nanimi ɗum kay ko ɓooyi heddi kadi garon kadi min jiiya on min ganda on jaɓani min komin kalanto on ko somin kalani on haala nane jaaɓe golle on son kalani min haala amin nana amin jaɓa amin golla on jii ɗum de saha fof mbiya ɗum ɗo de arani min gaddoya haala yetto on ɗum ɗo de kako haala hayso alaɗo amen ɗo min jaaha min jiiɗo ɗum e weeyo he hamin jiita min pewna min gadda totto on oɗon gandi kam min ngala télé min ngala radio kono oɗon jiiya emin golla e nder téléji he oɗon jiiya ɗum min jangga noon journal ha feewa min gadda noon
min nangana on geɗe kewɗe min gadduɗa on wona tawno to wonto min ngala toon kono min golla ɗum e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo yetto on mbawon heɗade ina laaɓi cer ala cuuƴaɗi ala hay hunde ha wayno elle koye radio min goni saabu hewɓe en no nodda kam saha fof e wi ko hol radio gonɗa mi hay ɗum wonani hay radio woto mo wonani hay woto mo ala ko galle tan gonmi mbeɗa golla golle gollanmi ɗe rendo ngo wallete kamɓe wonɓe radio ji ɓe e téléji ɓe ɓe gollirti ɗon ko ha nafa rendo ngo minen kadi min gara min balla ɓe ha yetto rendo ngo saabu ma wonmo ganduɗa ko ladde woni nder ladde ala télé ala radio kono jogui wasabom tan jogui so waɗama noon audio yettomo to wonto o heeɗo journal makko o heeɗo darsuji makko o heeɗo o jangga pulaar makko o jangga alkul arabe makko ha wawa ɗiggina o yiyani min jiyani mo o yiyani min jiyani mo omo naftoro min wadde kam on yo naf min omo naftoro golle jahoje ɗe waɗa saaha o itta jungo makko o waɗa hen o weltina min wonde amin keeɗi amin belti kadi weela min nana wonde ɗum ɗo de ummi koye moɗon faade e amen ɗum kadi jokkire ɗum golle ene yooɗi ɗum de ummi koye amen ene fayi e moɗon jokkire golle sabi kala min piini amin ƴetta ko nafata on amin dokka on amin ƴetta ko nafata amin dokka on tuggi gila goo lewru ha lewru maaya wona min liggima lewru ha maayi min joƴƴini onon noon son gayni on dawat on liggot on keɓat ɓe hen liggoto par lewru liggo lewru maaya jooɓe mbaɗa haaju men wadde ene haani ene yooɗi kala keɓɗo hunde heɓna min hen seeɗa itta seeɗa ma o mbawɗa o keɓna min hen seeɗa min kadi baltito golle amen jahoje ɗe ɗeɗo golle ko golle mawɗe ko muñal manggal wawi ɗum gollade ko muñal manggal wawi ɗum gollade ɗum noon wadde o balla min hen no min mbiri on ni ƴette juuɗe mon mbaɗane posuji mon guitton ko mbawɗon nuldo e numéro he yetto min waɗe e keese rendine Allah hokka en sagoji meɗen ha mbawi so kaɓorɗe kaptottoɗe ɗum ɗo o jiiɗum joni ko kaɓorɗe won eɓa yodde de min jiiya kono sa yecci kama ko télé gommi hayde ne waɗa caméra mum waɗa fof ha feewi ɓe jooɗi caggal to min taldi TV ene fewna ha yooɗi ha cikka mataw oɗo ko parɗo ko keeɓa télévision en jooɗi taw ala ko feere e nder feere tan jogui ay mbaɗa peeje amen oɗon jiiya peeje ɗe yetto on toon kala komin golli ga ene yetto on toon oɗon jiiya oɗon daara kala komin golli oɗon jiiya amin ene yetto on oɗon daara gila 2016 quatriéme mois 2016 amin e moɗon ala jamma ala ñalawma ala wuuli ala jaangui ala min cellani ala min celli kala min piini fota on jiimi sobi Allah amin gonde moon saha fof min gara kadi min kollo on haaju amin ndi min non ko yo yah kadi min kaaɓa kadi fittani heeɓa men kadi min lajja nokkuji ɗi kadi garton kadi mbiyen yo ala joni ma wani kadi min garta kadi wasano wano gare mbaylen gollal ngal e jaɓɓal ngal ndenden jingen ballen poolen ndenden jingen ballen poolen sa walli ballowoma andu a walli hoorema sa jingani jinganowomo andu a jingani hoorema ene noon addi ko jingande on e wallidirde mo saabi Allah waɗi on kadi woodi ko baltiɗo min saabi Allah min mbawa wadduɓe golle jahoje ɗe courant o wifi o connexion e barmeji ɗi fof ko waɗɗi amen son jinganami noon min gamat somin gami min gaccat ɗum noon on cemminta min onon cembinta min balla min e sembe hamin mbawa sembude e balle mon garoje yetto min saha min je teltel ne yooɗi saha fof wari saha fof orange mo ting saha fof Wave ting ene softina golle saha fof min je kayitol Ria kayitol Western Union kayitol Monagara min tiriya kadi waɗe e barmeje min mbawa jooɗade min kuccita e moɗon min golla golɗe ha jooɗa ƴetta on kono somin jeeta e batte onon haaji moɗon oɗon golla golle moɗon oɗon min gajjide min teltel on jarama de jokke golle beltima de tan kaɗon ɗon ene anna min de
jokke golle ya taw oɗon dokka min komin jokki golle ɗe so min jokke golle ya taw oɗon dokka min komin jokkiri golle ɗe ko golle courant wifi connexion ɗum noon ko onon keedi toon min keeda ga somin keedi ga keedi toon hoto hay goto ɗaw hoore mum e jingere nde numéro o nan ɗon bisimilla meɗen ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ala goƴƴiɗo ala ɓadiɗo goto kala waɗama erago faade e muɗum ka keɗiɗo haalaka ko an tigui haaldete nana jaaɓa mbaɗa min jiiya nana jaaɓa mbaɗa min jiiya sa waɗi tan aɗa numéro whatsapp he mbaɗa 00 221 117 906 14 81 jiya whatsapp o gara kaala neldi hen naggam wallide dental ngal yo yaaru yeeso yo mi walli gacci nakke noon ɗum wonno erago nanowo nani jaɓowo jaɓa gollowo golla min jiiya beɗoke nande e famde e jabde ko Allah haalira nanira Allah jaɓira Allah mbaɗira Allah keɓa hen Allah ko Allah haalira nanir ɗum Allah jaɓir ɗum Allah wayi so beela wona politique haalira ala ko golle l'islam wona yaade ɗo ko golle l'islam wona yaade oɗon gandi ɗum oɗon paami ɗum oɗon gandi ɗum kadi oɗon paami ɗum ɗeɗo golle oɗon yi nafoore muɗum nani hen ɗeɗo golle nafoore e nder hen eɗen gandi ɗum sen kalanama eɗen gandi sen kalanaka eɗen gandi sen jinggi eɗen gandi nafoore wonde hen nde yo Allah hokku en nande e famde e jabde e gollude ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam